بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين. المسألة 39 قضاء رمضان. Masalah siapa tati jana ya bah yobgo lewru suma tondo fu maaru heɓano sumugo malla to ñalɗe goɗɗe feere nder maaru heɓano sumugo. qada'u ramadana la yajibu ala alfawr bal yajibu wujuban muwassa'an fi ayi waqt. yoɓugo lewru sumay wajibay dow lawlaw acina wajibi wajibaki kam feesiki heedi ko kiye wakkati fu o yoɓan. wa kadhalika alkafaratu faqad kanat aishatu radiyallahu anha taqdima alayha min ramadana fi sha'ban. non to waɗino hunde ɗaɓɓitike forgal ha sumay goo kayen fu non noon wiyaka se lawlaw ko nde o yoɓan. ummul muminina aisha radiyallahu anha o laatake ñalɗe lewru suumay ɗo wona dow maako o yoɓata ni haa to yahi wayroɗo suumay o yoɓa. nda ɗum debbo nulaaɗo allah o ɗo wondi be maako bo. walam takun tagdihi fawran inda qudratiha ala alqada. aisha laataki ɗon yoɓa ñalɗe suumay goo lawlaw hawtade be waawki maako ɗo yoɓugo. walgada'u mislul adab. yoɓugo ɗo fotan ɓe hokkugo on to goɗɗo ɗo suuma lewru man ha nder lewru mai ba en ɗo suuma jonta ɗo en ɗo dokka on. to lewru man wurti nden en joɓan bo to kayen bo yoɓre man ɗo kayen bo fotan ɓe hokkugo man. bimana anna man taraka ayyaman yakbiha duna an yazida alayha. ko wiyata non ɗo mana man mo acci ñalomaje goɗɗe feere o suumayno nden to wari yoɓugo ɗe o yoɓa ñalomaje baɗe o suumay man tan wala haaje ɓeddugo ɗon. wa yufarigu lgada'u l ada'a fi annahu la yaljamu fihi tatabo. seni kadi yoɓre ɗo sendira be hokkuki. yoɓre ɗo wajibay se o tokkidira ɗe, amma nayi to o suuman lewru suumay ka wajibi se o tokkidira sona ngam ñaw ko jahangal ko ƴiyam hayda ko ɓesduga. li qawlillahi ta'ala ngam konngol allah ɓangiɗo wa man kana maridan aw ala safarin fa iddatun min ayamin ukhra. mo laati ñawɗo ko bo ɗon dow jahangal limuki koye ñalomaje goɗɗe. suratul baqara aya 114. aywa man kana maridan aw musafiran fa aftar. ko woni muño man ɗo mo laati ñawɗo ko jaaɗo jahangal nden o yewi suumaye falyasum iddatal ayami allati aftara fiha fi ayamin ukhar mutatabi'atin aw gayre mutatabi'at. o suumo limgal ñalɗe deydeyɗe o yewi noggo ha ñalomaje goɗɗe feere. to o yiɗi o tokkidira ɗe, to o yiɗi bo o tokkidirtaɗe. fa inna allaha allaga siyama wa lam yuqayyid. ngam allah yofti suumay to ngaay ɗum. allah yofi iddatun min ayamin ukhar. wa in akhara algada hatta dakhla ramadanu akhar sama ramadana alhadir summa yaqdi ba'dahu ma alayhi wala fidyata alayhi. to sabbitini yoɓugo ñalomaje lewru suumaye goo ha suumay feere wari nasti dow maako suumay hikka ba wigo jer wani o yoɓayno. nden ɓaawo nde suumay hikka timmi o yoɓa kadi suumayro wani ko on dow maako goo o wi to o yoɓi ɗo wala fidyata alay sootaari wala dow maako. sawa'un kana tahiru li usrin aw li gayri usrin. o wi fotan sabbitinki man laatake ɓe geldol ko malla ko luuti geldol fuu. wa hada masabul ahnafi wal hasanul basri. ɗo ɗum masaba hanafinko en ɓe hasanul basri. o yoɓa ñalomaje man tan wala uɗaɗo noy wiyete wala sootaari.
fama goɗɗum ɓe masaba hanafiya be hasanul basri on ɗo jawowi may ɗo wara kay a tata hultor wa wafaka malikun wa safi wa ahmadu wa ishaq wa fi annahu la fidyata alayhi idha kana ta'khiru bisababi al-ujri. Al-imam Malik, imam Safi, imam Ahmad, Ishaq ibn Rahway kay fu jamma sabano kare be fu mabbe be pondani beya idha kana ta'khiru bisababi al-ujri. To nini ko wadi o sabbitini o yobay sumayro wani ha suma hikka nasti nde sali nden o yoban sumayro wani gorto be geldol kamɓe fu ɓe mbi nden kam wala sotari. Wa khalafuhum fima idha lam yakun lahu uzrun fi ta'khiri, amma ɓeɗo ɓe ndimti imam Malik, imam Shafi, imam Ahmad be Ishaq ɓe ɗundani ɓe artuɓe go nane kana hanafin ko en be Hasanul Basri tan no to ɓeɗo imam en tato be imam Ishaq ɓe ɗundani ɓe aman to ni wodi geldol on waɗi idha lam yakun lahu uzr, to walanamo geldol sam on waɗi o sabbitini faqalu ɓe mbi alayhi an yasuma ramadan alhadira summa yaqdima alayhi ba'dahu wa yufdi amma fatahu an kulli yawmin muddan min ta'am. E bi sumayro wani o sumayno yo jotta ka wala geldol deydey ko sumago to ñawɗono ma o yamɗiti o wawan sumago, to janoɗo jahangal ma o heɓi o de'iti o wawan sumago, to o senakino ha ƴiƴam hayda ko ɓesgu ma o seni o sumato, nden o sumay ha sumay hikka waɗi nasti wurti, nden o yoɓan sumayro wani goo yo ɓe mbi jotta kam o yoɓa, to o yoɓi ɓawo man bo se o soota kala ñalowmaare fu o hokka muddu, o ñamna muddu ha ñamdu on bo o hokkata bo na ceede o hokkata. To nda ɗo ɓuri sembe kadi ko waɗi ngam imam en ɓe nayo ɓe kawti ha ɗo Maliki, Safi, Ahmad ɓe ka masabaji maɓɓe ɗon geeti jonta saga masaba muɗum re'i, to kamɓe kan ni ɓe wi goɗɗo yewi sumay nden jotta kam geldol maako saali o yoɓanno o yoɓay ha sumay feere wari nasti wurtinde nden o yoɓan, jonta kam to ni laatake o wawi no yoɓugo o yoɓay ɗo ina ɗo maare nde o yoɓata fu se o hokka muddu, to be geldol waɗi jonta kam o yamɗitayi no bawigo ha lewru suma feere wari nden o yamɗiti, to nder ka gacce wala ɗo kam o yoɓa tan wala ko o mudata wala sotade. المسألة الأربعون ما لا يمكن الاحتراز منه للصالح كمنع الريح وغبار الطريق وغربلة الدقيق ونحالة ونحو ذلك. المسألة الأربعون مسألة شبان النايبة ما لا يمكن الاحتراز منه للصائم ɗum ko hemminta suumiɗo rentugo ɗum kanjum ɗo ɗo suumi wala no waɗa sam o renta ɗum waɗayi mo kabal riqi ba moɗugo tuuɗe yake feere tuuɗe maako warana hunduko ɗo o moɗɗiɗe gacce waɗa, amma ta o mofta tuuɗe man ha ɗuuɗa hunduko nden o moɗa kam. wa gubaru tariq e sollare ɗatal goɗɗo ɗo yaha dow laawol ni mota wara sala mo malla dulluru yumma wara wukka mo se o nana sollare go ha nder dande maako ayi ɓe waɗa. wa garbalatu daqiq e seɗugo kurori, oɗo seɗa kurori goo joorndi nde oɗo seɗa go se oɗo nana ɗum ɗo ya dande maako gacce waɗa. wannu halatu e no sururo dumo non curɗe ko nandi irin ɗo fuu majum gacce wala dow maako wana wijalike ko nandi bolwaade. qala ibnu abbas la basa an yaduqa ta'am, abdullah ibnu abbas wi gacce waɗa to goɗɗo yiɗi mettan ñamdu maako mislu ye alkhal wa sayu yuridu siraa, bana alkhallu lamminaɗu
o mettan o laara de lamina lammay non hunde nde o yiɗi soodugo o mettan o laara hunde may welina welay amma o habdata o moɗa jorde maako dey wa kana alhasanu yandamu zawja libni ibnihi hasan ibnu abil hasan albasri taabinkejo o laati oɗo ƴakkarna zawja libni ibnihi o ngata koko neɗɗo yakka o yakka digga o hokka taani ko wo huwa sa'imun o cuumiɗo ko a andi o jawata moɗugo dakam may kam to nonno an bo to a waɗanno ta a moɗa kam wa rakhasa fihi ibrahim non ibrahimu hoyni banniman goɗɗo waɗan gacce waɗa wa amma madgul alak fa innahu makruhun ida kana la tatafattatu minhu asja'u amma ƴakkugo alak hunde ko nandi bana irin shingomen ko ɗumen ɗo oɗo ka taw wiya oɗo ƴakkana ɓinguel ha ɗigga o hokka ɗum waɗugo noon man gaña ɗum amma yaake gaña ɗum ɗo to sankitata kono cingom nayiɗo mari ɗaccena sankitata to nden gaña ɗum tata o wiya oɗo ƴakkana ɓinguel ha to ɗiggi nden o waɗana ɗum ha hunduko wa man qala bi karahatihi mo wi ɗum gaña ɗum ɗo الشعبي والنخعي والأحناف والصافي والحنابلة الشعبي عامر الشعبي نون النخعي بأحناف حنفين كوين والشافي بإمام الشافي والحنابلة بحنبل كوين ورخص العائشة وعطاء في مدجه أما أم المؤمنين عائشة بمودي بوبيته عطاء الخراساني تيما كم هويني هاو بوغلو لأنه لا يصل إلى الجوف ngam to ɗo wappaman ɗo ɗum dillata ha reedu ko huwa kala sati yadawha fi fami ɗum wa'i bana hayre on to waɗi nde nder hunduko maako hada ija lam tatahallal minhu asja'u kanju ɗo to laatake wala geɓe man feere je fisliti tawurtal amma ija tahallala minhu asja'un wa najarat ila aljawfi fa innahu yuftiru amma ko o wappanno go bana singon go ɗacce banni nden woodi goɗɗum feere taƴi ɗon dilli ha yehi reedu maako hay nden kam yawan mo suumay qala ibnu taymiya wa summu rawaihi tayyiba la basa bihi lisa'il sorkindago urle belɗe gacce wala hen majum ha cuumiɗo a suusan urdima a waɗan ha limse a waɗan ha ɓandu ma ay soggo urdi a hosandi a nufna anana urdi man di welirandi welay gacce waɗa wa qala amma alkuhlu walhuknatu wa ma yuktaru fi ihlili wa mudawamati alma'muma waljaifa fa hadha mimma tanaja fihi ahlul ilm amma pinari goɗɗo cuumiɗo pinugo mum hukna non tamnuki lekki je o waɗanno o naada ha ɓaawo maako wa ma yuktaru fi ihlilihi e lekki ki o toɓɓititta lekki ndiyam ki o waɗata ha ihlil ha jakari maako o waɗan be kungel feere o naada nder wurdere man lekki ndiyam ki on nden o yerɓa dilla nder ton to ha de hukna tamnuki ɗo kam ha ɓaawo gorko ɓaawo debbo yeeso debbo fuu lekki ki waɗata o naada dilla nder reedu wa mudawamatil ma'muma e ñawndaago al ma'muma on mbaaru ha to ɓe fiimo ha sawrugo yotti ha ngaandi ñawndaago on man wal jaifa lebbo reedu to o wi fa hada mimma tanaja fi alul ilmi ɗo kam yimɓe andal waabotiri her man faminhum ɗon nder maɓɓe man lam yufattir bi shay'in min dalika ɗon nder maɓɓe mo wi kuje ɗeɗe fuu maaje ɗe gewata suumay pinaari tamnuki toɓɓitirki lekki ha jakari ñawdugo goɗɗo sawru mo ɓe fii ɗum ha yottingandi hakkilo maako ɗon mo ɓe wi ɗum labbo ha reedu warugo falta itta man ɓe waabotiri ɗon nder maɓɓe ɓe wi ɗo yewata suumay wa minhum man fattara bil jami' ɗon nder maɓɓe bo mo wi kuje limtaɗe ɗo ɗe fofu ɗe yawan suumay
la bil kuhli amma na be pinari kam. Wa minhum don dal mabbe man fattara bil jami'i la bit taktir. Der mabbe wobbe fere bo wi dum pat majum dum yewan suma ha be pinari go fu amma na be tobbitaki kam. To tobbitan lekki tobbi e wi kanju kam be nastinay ton. Wa minhum man la yuftiru bil kuhli. Don der mabbe bo la yufattiru mo yewnata sumay be pinari wala bit taktiri wala be tobbuki fu. Tobbuki do ha to tobbugo lekki der gite malla bo der noppi to wadugo ha der kine bo be wi'an ko jaaki hatto wadi do na dum dillan fere dum yottoya ha kono do kanju wadi be bolwata wa yafatiru bima siwa zalika. Don der mabbe mo wi pinari be tobbitaaki kam yewata sumay amma ko luti dum ka fu yewa. فإن الصيام من دين الإسلام الذي يحتاج إلى معرفته الخاص والأمر. أندو سوماي دم دين الإسلام دو بوكي ها أندو غو سوماي غو كرتي دو بكوب دو فو مرقو أندال بيم ولا أندال فو سيو أندا سوماي وأندا كو ونسا سوماي. فلو كانت هذه الأمور مما حرمه الله ورسوله صلى الله عليه وسلم في الصيام ويفسد الصيام بها تونيكو جلمتا de laata ke no der ko Allah harmini be nulaaɗo muɗum fu ɓe harmini no ha suumay wonnoranno be kuuje man lakana hadha mimma yajibu ala rasuli sallallahu alayhi wa sallam bayanu. nden kam da laata ke no nder ko wajibi dow nulaaɗo Allah wanginki ɗum. walaw zakara dhalika la alimahu sahabatu wa ballaguhu l umma. To annabijo wolwino wi kuuje man ɗe bonnanno suumay bo da sahaba en andanno ɗum ɓe jottinan ummatore kama ballago sa'ira sari banno ɓe jottiniri horano sari'a maako. falamma lam yangul ahadun min ahli lilmi an nabi sallallahu alayhi wa sallam fi dhalika la hadisan sahihan wala da'ifan wala musnadan wala mursalan ulima annahu lam yunkir shay'an min dhalik. nde ni laatake wala goɗɗo gooto ɓe yimgo yimɓe andal sottini daga annabijo sallallahu alayhi wa sallam hel bolwa ɗum ɗo. hadisol waray caahingol, hadisol tampugol waray ɗon, hadisol tugnagol waray ɗon, hadisol mursal waray ɗon. to nden kam andama kadi wala ko annabijo yankiri nder bolwa ɗum ɗo. da sona non no kam sahabo en geccan. qala فإذا كانت الأحكام التي تؤم بها البلوى تنيني كيتاجي لاتك دم كما سيبه بتهرمم لا بد أن يبين الرسول صلى الله عليه وسلم بيانا عاما den kade horde wala no kadi nulaɗo Allah masalatu Allah jammu ɗum tabitani wanginanno ɗum wanginki kuubki wala budda an trangula al ummatu dhalika wala waɗɗe horde bo fakat nden kam ummatore sottinanno daga annabijo yimɓe anda ɗum kadi. fa ma'lumun anna al-kuhla wa nahwahu mimma ta'ummu bihi al-balwa. anda ɗum bo pinari e ko nandi e muɗum dede ko masiboji huuɓi her muɗum kamata ummu bi duhni bano huuɓirta be nebbam gujam wal iktisadi e yiwago wal bukhuri e curɗe urago wa tibi e urdi. ɗum pat ɗum kuuje onde yimɓe ɗo gondi ɓe mum ɗo hutinira ɗum yaake fu. falaw kana hadha mimma yufattiru to ni kuuje ɗe laatake no nder ko yewata suumay la bayyanahu nabiyu sallallahu alayhi wa sallam da annabijo wanginanno kama bayyana al iftara bi gayrihi ba o wanginiri yewgo suumay be tanamaje. falamma lam yubayyin dhalik denini annabijo wanginay bolwa ɗum ɗo ulima annahum min jinsi tib ɗum andama kadi kay mbo ɗum ɗon bana jinsu banonde urdi wal bukhuri e uruki wa duhni e nebbam gujam gacce wala hen majum kadi. wal bukhuru qad yatasaadu lil anfi cuurde ɗum urde ɗum yiyama ko ɗum ɓaga ɗum yotta ha kine nder wa yadkhulu dimaga ɗum dilla nasta nder kinego
ɗum nasta ha ɗum dilla her ngandi wayan aqidu assaman ɗum yaha ɗum haɓɓa ɓandu ɗon wadduhnu yasrabuhul badal nebbam bo to o wuji ɗo ɓandu yaran ɗum kañum bo laral ɓandu sofan ɗum nastina hamo wayadkhulu ila dakhilihi ha nasta dilla nder ɓandu wayatagawwa bihil insanu nden neɗɗo sembiɗira be man wa kadhalika yataqawwa bittibi quwwatan jayida non goɗɗo sembiɗiran be urdi kayum bo sembe boɗɗo fahin falamma lam yunha sa'imu an dhalik nde ni cuumiɗo haɗaka ha bolwa ɗum ɗo dalla ala jawaji tatayyubihi wa tabakhurihi wa dihani nden ka ɗum handi kadi dow dagago goɗɗo cuumiɗo man o uran urdi maako o suusan urdi maako wa tabakhurihi o uran bo deydey hunde nde waɗatno je bakhur ɗo je curde uroje ɗo wa dihanihi non wujugo nebbam maako ngujam wa kadhalika tihani non finuki maako fu o pinan amma ɓurna ko ɓe wi to o taskiti hunde oɗo mata yana kono ɗon kam en jangi no pinali ɓe yiɗa suumiɓe modi ɓe yiɗa suumiɗo finira ba fajiri sona bana to ɗum yehi ha asiri ɗum yehi ragare ñalowma amma ɗo fu ko ɓuri kala en taago o pinira jemma on wa qad kana almuslimuna fi adi alayhi salatu wassalam haqiqa julɓe laatino nder jamanu annabijo mo salatu allah e jam muɗum tabitani yujrahu ahaduhum imma fi ljihadi wa imma fi gayrihi mamumatan wa jaifa goto maɓɓe ɗon balme ha kono jihadi malla bo ko luuti jihadi ɗo balme bo balmere nawde bana mamuma kanjum ɗo on sawru fiya goɗɗo ha hoore ɗo ha yo tallarel je sawi ngandiri na yi nawnandema nde naawi non jaifa labboreedu falaw kana hadha yufattiru labayana lahum dhalik kadi kanjuman ɗo to yewanno suumay annabijo wanginanan ɓe ɗum falamma lam yanha sa'ima an dhalika ulima annahu lam yaj'alhu mufattiran ndeni annabijo haɗayi goɗɗo cuumiɗo suumago to ni iri banni heɓi mo to nden kam andama kadi kanjuman ɗum yewata suumay on ya to ɗum yewanno suumay annabijo sallallahu alayhi wa sallam o wangita amma balmande nawde banni na caɗɗum ha goɗɗo may luttira hakkilo to hakkilo ɗon bo tema o ɗaɓɓitan fuu ko o yara ko ko ñama nden bo yewal suumay amma so na noon kam nden bo wayi ba ñawɗo go amma so na noon kam gacce wala kadi almasalatu lhadiyatu wal arbaun المسألة 41 بعض الأحاديث ضعيفة في باب الصيام أولا حديث لكل شيء باب وباب العبادة الصوم المسألة 41 مسألة شاباننا يقوابا هذا جندي المساجد در سومي بعض الأحاديث الضعيفة يوغا حديث اجتم بدي في باب الصيام ها باب والسومي أولا حديث لكل شيء باب وباب العبادة الصوم كله نفو ودي دمغل دوال بو سومي أخرجه مرسلا بسند ضعيف ابن المبارك في الزهد ابن المبارك ورتني حديث ومن هاجود وما وينقل تامكول من حديث دمرة بن حبيب مرسلا والمرسل بوفين وفي أبو بكر بن أبي مريم النسائي وهو ضعيف وكان يمكن أن داعي بما قول كدي ورتني قول ولا تقول تامكول ثانيا نوم الصائم عبادة دو يقول شومي دو دم دوال روي في أمان بن مندة من رواية ابن المغيرة القواس وفي حديث من في الله ما هدف ترى أمالي ابن مندة صافي كذا هذه رواية ابن المغيرة القواس عن عبد الله بن عمر بسند ضعيف بيته قرقل تنفذ ولعله عبد الله بن عمرو وفي عبد الله بن عمر وفي تيما ونن عبد الله بن عمرو ونن ابن عمر
فإنهم لم يذكروا لابن المغيرة رواية إلا عنه ngam ibnu al-mughira do wala habe wolwani mo riwaya ma ko ni ko ena abdullah ibn amr wa rawahu abu mansur al-dili ad-dailami wa rawahu abu mansur al-dailami fi musnad al-firdaus inda daftar ma'qul min hadisi abdullah ibn abi awfa wa fihi don her ma'qul sulaiman ibn amr an-nakhai ahadul kazzabin ay hala mawni don ha riwaya hadise wal man do ha filloɓe ngol ɗo sulaimanu ibn amri nakhai sulaimanu bi amri nakhai kejo ahadul kazzabin kanko ɗo o goto nder pewoɓe wa bil jumlati wala yasbul kadi ɓe mawgal may hadise wal man ngol tabitata kadi hadiseji ɗiye o wiyen ha ɗo bi kulli shay'in babun wa babul ibadati sawm kala hunde ko wodi dammugal dewal bo suumay daif nden ɗiɗa bon nawmu sa'imi ibada ɗo yiɗi cuumiɗo ɗum dewal o wi hadisol man tabitata ma sam salisan hadis inna allaha ta'ala yubahi malaikatahu bishabbil abid fayaqulu ayyuha shabu tariku sahawata alhadis hadisol tatabol kadi bo o wi inna allaha ta'ala yubahi malaikatahu allah ɓangiɗo ɗo farnoro malaika en muɗum bishabbil abid be derkejo dewowo fayaqulu allah wiya ayyuha shabu tariku sawata ya an derkejo accuɗo suno muɗum tawa ha yarara gade hadisewol uddagol limtama min hadisi ibni mas'udin bisanadin rawahu nonna bisanadin wahid wonata na bisanadin wahid beta tugorgal tampugal wa rawahu ibn adi min hadisihi bisanadin da'ifin kan bobe tugorgal tampugal rabian hadisu jabirin an anasin khamsun yuftirna sa'ib al-kadhib wal-ghibatu wan-namimatu wal-yaminu al-kadhibatu wan-nazaratu bishahwa to hadisu jabir o filli anas radiyallahu anhu o wi kuje joyi ɗe ɗo yewa noy yuftirna sa'im kuje joyi ɗon yewina suumay cuumiɗo fewre nden ka to o suumi o fewi suumay ma ko yewi ñoyre to o suumi o ɗo ño'a suumay ma ko yewi wannamima baadi o suumi o waadindiri yimɓe suumay ma ko yewi wal yaminul kadiba hunayre fewore oɗo suumi o huni o fewi ɗumay ma ko yewi wan nadaratu bi shahawa e darɗe ɓe suuno oɗo suumi gonde nden o laari debbo darɗe suunoje ɗumay ma ko yewi qala zilai fi nasbi raya qala ibn al-jawzi hadha hadithun mawdu' dafa jumagol ma to anani nandaɓe bolle annabijo sallallahu alayhi wa sallam sam o wi hadisol ɗo diɓagol goɗɗo fewigol waɗi tan na annabijo wi wa qala ibn ma'in sa'id kazzabu gonɓe ha tugorgal hadise on man bi'eteɗo sa'id ɗo kazzab o ɗuuɗa fewejo moyjo yani sa'id ibnu ambasata sa'id bi ambasada o ɗum goɗɗo on ɗuuɗa pewejo wa min sa'idin ila anasin kulluhum mad'ununa fihi daga sa'idu go ha a yara ha ambasa filluɓe hadise ol man ɗo o wiɓe fuu maɓɓe kamɓe ɗo ɓe aybaɓe wa min sa'idin ila anasin de kulluhum mad'ununa fihi wa qala ibn abi hatim fil ilali sa'altu abi an hadisi o wi mi ƴami babam ha hadise o kuje joyi ɗo yewina goɗɗo suumiɗo go fa qala o inna o ƴami habaru mako sa'id haala sa'id go sa'id ibn ambasa fa qala inna hadha kadhibun ha hadise on manni o wi inna hadha kadhibun hadise on ɗo ɗum fewre wa maysaratu kana yafta'ilu alhadis maysara laati ɗo waɗa hadiseji be hoore mako annabijo wi aysa wi annabijo wi o wiyanulaɗo allah wi o tukna hunde ko wala tugorgal sam wanjur li ajal hadis to a yiɗi ndaara hadisewol ɗo deftere allah ali ul masnu'a
ɗum ɓuri kuwaɗi ni o wi wa ilalul hadis be ellaji hadis. To ɗo kadi ase goɗɗo janganɗo hadis anda tugorgal maji nder kayum go sa waɗira hujja gajo bo wiya ɗo wajira yimɓe ta goɗɗo wiya handita yimɓe ɓedda majjingo ɓe dey. To taskiten ma boɗɗum mande ɗiɗo to nani goɗɗo ɗo wiya wolwaɗi wajira ɗi ni on anda goɗɗo man o anda on. Kuje joyi ɗo yewina suumiɗo: fewre, ñoyre, baadi, hunayre fewore, laarugo debbo be suuno. Hadiso man ko sahai sam. To amma na o suglitano be kuje man kanje kande oɗo suumi o accande kanje kan. Haala wigo mako hadis on sahai on waɗi o waddini. Joyaɓol hadis: إن امرأتين سامتا على عهد رسول الله صلى الله عليه وسلم فأشهدهما الجوع والعطش من آخر النهار حتى كادتا أن تدلفا فبعثتا إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم تستعجناه في الإفطار فأرسل إليهما قدحا وقال صلى الله عليه وسلم قل لهما قيئا فيه ما أكلتما فقعد إحداهما نصفه دما عبيدا ولهما غليظا وقعت الأخرى مثل ذلك حتى ملأتا فعجب الناس من ذلك فقال صلى الله عليه وسلم هاتان سامتا أما حل الله لهما وأفطرتا أما حرم الله عليهما. قعدت إحداهما إلى الأخرى فجعلتا تكتبان الناس فهذا ما أكلتا من لحومهم. نحن لغه نكدي حديث والجواب حديث يجي ساهاكي ويرو بديدو بشومي جمان النبي صلى الله عليه وسلم سيويلو توري ببدونك haragare ñalowma bo ha ɓe nesi jonta kamɓe suuma maɓɓe wonna sam. Nden ɓe leni ha nulaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam ɓe dumtinamo ha ɓe gewa suumay hakke suumay torriɓe ɓe weelo ɓe ɗon ka torriɓe. Se annabijo lendiri ɓe kakon ɗiɗon yo taka bana tumude na ɗumena ɗiɗi. O galo sallallahu alayhi wa sallam nden nde o lendigo annabijo wi nelaɗo muɗum gullahuma qi'a fihi ma akaltu. To a yehi a hokka o kakel gotel a hokka o kakel gotel a wiya ɓe tuta nder kakoye ɗo hunde ko ɓe ñaami ɗo. Nde o yaari go faqa'at ihdahuma nisfahu daman abidan wa lahman ghalizan. Goto maɓɓe nde hoyi kakel go loo'i tuuti ƴiƴam modduɗam be tayre husre satude. Waqa'at al-ukhra misla dhalika hatta malata. O ya bo tuuti banni man ko moy fu kakel go ha heewi ƴiƴam satuɗam be tayre husre. O ya bo non ha kakel go heewi. Ajiban nasu min jali yimɓe hayɗiɗi bolwa ɗum ɗo. Faqala sallallahu alayhi wa sallam senu laaɗo Allah wi hatani samata amma halallahu lahuma. Nda ɓeɗo rewɓe ɗiɗo ɓe cuumi ha ko Allah daknani ɓe ononi ñamde e jaram e moɓodal nden wa aftarata amma harramallahu alayhim. Amma ɓe gewi suumay ha ko Allah harmini dow maɓɓe kanjum woni ƴiƴam be kusel goɗɗo. E noyi to ɓe tawi ƴiƴam ɗo be kusel goɗɗo ɗo o wi ga adad ihdahuma ila al ukhra goto maɓɓe jooɗi her debbo oya fa jalata taktabani nasa se ɓe puɗɗi ɓeɗo ño'a yimɓe ɓeɗo suumi ɓeɗo jooɗi ɓeɗo ño'a yimɓe fa hadha ma akalata min luhumihim. Nda ko ɓe tuuti ɗo kanjum woni ko ɓe ñaami ha kusel yimɓe. Na Allah wonwina ayuhibbu ahadukum an yakula lahma akhihi maytan. Woodi goto moɗon mo yiɗi ñaama kusel nder ɗum mayɗo na? To o wi nda kanjum ko ɓe ñaami ha kusel yimɓe kanjum on ɓe looyi ɓe tuuti ɗo. To o wi wa hadha hadisun da'ifu. Hadis on longol tampugol Imam Ahmad ibn Hanbal fillingol bi sanadin fihi rajulun lam yusamma be goɗɗo feere ɗo atu gorgal maagol o innaka o fillingol bo an Ubaydin mawla rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam.
ha Ubayd dimonulaɗo Allah. Wa qala al-Iraqi innahu majhul. Iraqin ke jowi kay hadisol goɗɗo man o dullaɗo ma ɓe andamo. Wa qad rawahu Tayalisi kay bo filligol min hadisi Anas bi sanadin da'ifin jiddan. Be tugorgal tampugal ɗo fanti fihi Rabi' ibn Sabih wa huwa da'ifun o tampuɗo. Wa Yazid huwa ibn Aban Ar-Ruqasi wa huwa madruk. Yazid ibn Aban Ar-Ruqasi kanko wo madruk o accaɗo hadise mako hosatake. To kanjum kadi o wangini nda ko woni ha hadise o tampere magol no yetti. Hadise o jeegoya ɓoto. Hadis al-muktab wal-mustami'u sarikani fil ism. Ño'owo heɗitowo ño'owo ɓe kawtuɓe ha junuba. Hadisul garibu o wi hadisol man ngol garib kamɓe boggol koɗon. Amma raru leson anga aɗum nanana mo ñoore mako aɗa notan mo ihi na waccande. Amma o wima hadisol man ngol garib. Ko waɗata ɗo pat julɗo rentan huugo kuuɗe man dey. Nden bo ta sukloroɓe hadiseji ɗiɗi kadi. Waɗi tabarani min hadis ibni Umar bi sanadin da'if. Naha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anil ghibati wa anil istima'i ila al-ghiba. O yinulaɗo Allah masalatu Allah e jammo ɗum tabitani haɗi ñoyre o haɗi bo heɗitago ñoyre. Goɗɗo waɗi ɗo ño'a goɗɗo sera maɗo tata notan mo hadmo to a wawi kam. O wi to a yiɗi a laara ithafu sadati almuttaqin be taskiratul mawdu'ati ha deftere o woɗi hadisol man ton gol daif. Non hadis jeeɗiɗaɓol hadis innama sawmu amana falyahfas ahadukum amanatahu. No yeccago mon suuma e ɗo ɗum amana on goto moɗon fu ayna amana muɗum. رواه الخرائطي في مكارم الأخلاق من حديث ابن مسعود في حديث الأمانة والصوم وفي أمانة بسومة وهو ضعيف جدا قلت قل نفانتي. ثامنا حديث الجيتة حديث من صام 3 أيام من شهر حرام الخميس والجمعة والسبت كتب الله له عبادة سنتين. Mo suumi ñalɗe tati ha nder lewru hormanteɗu. O suumi yande alhamisa, yande jum'are, yande asawe. O windante dewal bakin duuɓi ɗiɗi. Wa qad rawahu Tabarani fil awsad min hadisi Anas wa dhakarahu Ibn al-Jawzi fil idadi al-mutanahiya wa qala adh-Dhahabi fi at-talkhis hadha batilun. O wi hadisol ɗo ngol bonningol mere ma sam. Rasid ibn Muhammad mashhur hatu gorgal hadis on Rasid ibn Muhammad on kanko man o andaka non Muslimatu Rashid wahid. Muslimatu Rashid kay Muslimatu ibn Rashid don hadis ol man to kanko bo wahin o tampudo warju to aydi radu majmu' al jawaidi juz'u tati safhat e merre sapay jena e go do pat ko wadi o wolwata do ngam julɗo renta tata hoosa hadiseji tampuɗi bana ɗi kanko o wiya oɗo hujjoro be maji. Hadiseji laaɓɗi sahiɗi ɗon to goɗɗo hujjora be maji kanji on. Nasalullah salamata wal afiya. Sallallahu wa sallim wa barik ala nabiyyika rasulika Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.